Pijano tokal Arsenal Bukoya Saka wi ɓe jangi iga hala ɓe ngadi wakkati aratiro go hitande shalinde amma jonta kam ɓe gadday bayli ha aratiro maɓɓe. Aratiro Premier shalingo tokal Arsenal on wonno dow tebur hidde ko tokal Manchester wari wiccingal kanjum haɗingal bo hosugo kofiru ndun. Saka wi ɓe keɓi lahe maɓɓe sanne shalide amma jonta ɓe mbo'inayɗe ngam ɓe mburto ɓe pija fijirde hikka kam be sembe go'o. Horejo kuma Pijille mo lesdi Spain Luis Rubiales darnama iga golle makko ngam o wubbotiri e dewel wongel pijowel ha lesdi Spain ɓawo nde ɓe kosi kofiru ɓiɓɓe rewɓe duniyaru. Rubiales salake wallinki gollal makko ɓawo nde ɓe mbi ko o waɗi ɗo litani dudagol ngam o musini tondi ɓiɗɗo debbo ha yeso ummatore. Inde ɓiɗɗo debbo bo Jamin Hamsomo de tokkal ɓiɓɓe rewɓe ɓe lesdi Spain kosi kofiru aratiro ɓiɓɓe rewɓe doggina hakkunde tokkal fijoɓe bol ngal lesdi Burtaniya ha ɗum fiji ha gallure Sydney. Hukuma Pijille lesdi Spain wi hosay jaburɗe dow hala ɓiɗɗo debbo e yigo o fewani hukuma kan. Sey hukuma FIFA darnimo je lebbi tati ngam o lincite dow aybeɗe o tumorte. Kalbol kosɗe ngal Chelsea waɗi jungo soɗuki nango Georgie Petrovic iga ha tokal ngal New England Revolution dow cede pam million 12 e toɓɓe 5. Petrovic marɗo duuɓi 23 jeyaɗo lesdi Sabia o nango o tawa e bo nango goɗɗo Robert Sanchez ha tokal fijirde ngal Chelsea ha ɓe tammi wondugo ha Stamford Bridge. Petrovic wi sodugo mo tokal Chelsea sojumo haaje makko humtinane ma ko o marani haaje ni o yaha tokal fijo bol ko se mangal ngam o fija nden bo jotta kam o heɓi tokal ngal o fijanta ngam o yetti jawmirawo. Boubou Mohamed Souleymane Sudu Radio Kongol Nigeria Abuja.